Naam, hare do yomi arde ka fiançai. Ino wodi suka mosi do me wondo e Lady Liberia. Nuddu do lan yewti lan ande mu. Wodo lan daru de gila duubi buy. Wonande mo himo yetti payku. Ka o yetti kun ton o banniti kun ka place makko. Fi yo be wallindir. Fiyo itan paikun kun ande. Fiyo paikun kun kanyun kadi wawu hebude no fe inira. Kono pullo futa wo. Komo nyawundan da luma to wo jok kata bengumu. Bengwonti. Komo nyawundan da to wo ko on yilti toto jok ka benguma. Wo bebe. O holi o suka. O wondi e makko o hollindiri mo hollindirtebe keldube ko jogido place di Liberia. Ha o accay o suka ka place. O sodi oto o jonni o suka. Ko dum wobbe a ittanaybe ande be fawama ande fompana be gondi be wullina ma gondi di be wullayno di wobbe be wona fo. O suka ko hondum wadi ko detourno golmo mbudi buy dola dogi yalti leedi ding hino fokkiti yawgo leede porto ko dum o yewtimmi bay mi tawaka ko Allah subhanahu wa ta'ala janni en ko Qur'an o wi'i ba'da uz billahi minas shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala فتسبه على ما فعلتم نادمين واعلموا ان فيكم رسول الله قد يوتي ما يوتري يوترنو يوتر ما نو وتا بيدو وتا اويتو سيتي كو غونغا الحمد لله سيتي كاري ونا غونغا كانكو اندي كونو دون دونو وادودي اباناي ووبي اي بلاس بي ديتورناما هولو دا بي بلاس بي ويجي بي جامفوما نو وودي اومبي وادن ونا نو فو hareno o suka do e wi yi beddana lan photo ji makko fi yo mi publiyudi dum do mi wadata mi publiyata photo hay goto yewtere no mi yewtay paske ko wadu do on simo hedaade wande kanko wadi kono photo go do mi publiya mo wi ako o do sina hara ko jilbabu ji di mi yeyata din mahalekki buri mahalekki yawre mi wadata hay suko hondunde hara ko $1,000 wi alan yo ay photo walbe wa rabbil ka'aba mi biblieta photo goddo fi wi ugol ko photo o do mi wadata nanon kanko tum dun no mi wadata dara do ma ke la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi e goto men gumdinal mum Allah ngal timmata si wona tuma o yidani mosiddo makko ko yidani ko hore makko o yidana mosiddo makko juldo ko yidani ko hore makko min mi wirtata goto ko woni non mi yewtay be wombe e arnakude wombe e detournude ben wombe e bonnitude holareji ben yobe hulu Allah yobe accunelaado makki addil amanata ila mani tamanaka wala takhun man khanaka jonnite holare ben holi ben wata on jamfo hay jamfi do joni non goddo banna ma e place nyoso nyasanno da nyoro nyaranno da holla yurmende holla needi holla teddungal ha hulanam harahida ebbi ya ha detournamo der water doga ya halawon ma wanda ka o jokkitire wanda sibema wanda ha pus ko dum wadi be wi e pullo mo yo on yawo seydude wana non fu hara yo yimbe ben accu dum yimbe ben accu hollugol deux faces deux images har dandi ko a bondo nyoldo holla image mojjo ko dum mabbe men be makay yo Allah dandu en mojjo bi bondo hare yo suka wombe wadde dum be yo accu yo be hulu Allah be andundi jawdi be landitoti ndi yawmal giyam nam artenka o suka fiancé do do mi ino on fiancé ko compte bloqué perdu kono bay ha joni sukaabe go no wodi be tawata are no gasa ko kafe police be woni ittirde koje
ma kenke liba e sukkar e mburu sek ha joni kambe ko wona yewtede ko be ala e abonade ka page may ka ngesa be nana reality ji yewtetedi din fiansa do debbo dépense mo yilto wi o fala kama ko on dum wawda fus a piyata mo a sokata mo ko wada ko yennugol mo si mettimo o bloqué haray o suka do o hebi suno o hebi ande o hebi mette o yottidi e jiwo fi dewgal nene jiwo on inni kambe be okkitirta jiwo on si wona tuma gorko on woni present ma o yetta jiwo on Afrique o adda jiwo o leydi ka o woni do eta haronka marsali ene jiwo ngini joni kari addu mbudi ga menen meden andi ga wadobe affaire suka on jetti guluji jeego ewu o suudi sibbe makko ben o suudi kotirabe makko ben o suudi prosbe makko ben o nabi o jonni nene jiwo on e jiwo Allahu akbar ndare do compte bloqué perdu wallahi kumo dun do wadi on wolani mi siko gonga ko haaju makko siko fenande kadi ko haaju makko kono ko rentingol jama on do ngandi ko hon dun jiwo on wi'imo naade joni awa geru ara wonden ko wi'i kari baydu yaadu sattirini mi falaka mami yi'i goddo goga nene jiwo on watti buri kan inne bay jiwo on wi'i fala kare mena meden iwtiri baawo makko o inni mbudi an din non ko wolam men si e mabbe ka woni men nattadi ko jonnu men gin demande men nattane di kaadi iwri ton ko nobe sakitori wallahi hande haqqiji wonadi e nyaami direede din kaleedi men ko dum woni en e juuraade ko bloku gol suka on be wadi jiwo on blokimo ka WhatsApp nene jiwo on blokimo bloki hay numero on tawasi o noddi ko tit bloke on compte bloke on yurmi haka sifotako ono yusuka be wombe Europe wata wiu jiwno nyoso nyasan no nyoro nyaran no ka Facebook do wobbe no hara ko tiggi be hande ko ben buri o nyaade wobbe e mabbe ta yide tiggaaje tiggi do yudinina hande wobbe e mabbe ko ben buri nyoro nyaran naade awa ko yaka sede mo partager video on fi be sukabe wombe e fiansude ka men kine konake.